On jettama bismillah moneli kabaruji di Abuja lamorgo Nigeria ton tawano hanki e batu horebe fedde tenta leydi l'Afrique hirnange CEDEAO immade nde jonde woni dabbude dabareji alhaali saminere waɗude to Guinée Bissau e timmode lewru faltindo kanyum e eɓɓore ciwlagol laamu sakkande to Benin e yontere ƴaɓɓinde horebe CEDEAO nantini mette mabɓe e oɗo alhaali keɗoɗen Minati Diallo. Engal kawrital Kenyan e dow ardagol Julius Maada Bio horejo Sierra Leone ardiɗo ɗum fedde dental leydi Afrique hirnange CEDEAO waɗi e alhaali Guinée Bissau e Benin ka jonno dabareji ɓamaɗi fof e dow laamu hakkunde Guinée Bissau fawi e batungu Kenyan horeɓe CEDEAO jaɓali eɓɓore horeɓe laamu hakkunde Bissau ɓe noddi wartugol e laamu civil no yawiri horeɓe fedde nde kolliti sarti laamu hakkunde ngu raɓɓiɗa tawe bangeji ɗi fof ana tawa ley hen tenti yimɓe pelle politique leydi ndi horeɓe fedde dental leydi Afrique hirnange jamiri e jonde nde yoppitingol no yawiri yimɓe pelle politique e société civile nangaɓe gilla samminere nde so tawi saaha joni ɗo ɓe nantinali jukkoje fewde e horeɓe laamu hakkunde Guinée Bissau ɓe kolliti anniya mabɓe fawude jukkoje kala e ɓe ardiɓe so jaɓali waɗude yala mabɓe o ngam jokkude jewteɗe hakkunde CEDEAO e horeɓe laamu hakkunde ngu to Bissau e balɗe garoje ɗe heƴaɓe fedde nde ana kani yaade to Guinée ngam yewtidinde e mabɓe e ɗi dabareji dabare wonde ɓamande e nde jonde caggal Guinée Bissau woni tottugol Sénégal ardagol ngomu CEDEAO e jonte garoje ɗe horejo Sénégal Bassirou Diomaye Faye ana hani nantinde inde lontotoɗo Oumar Aliou Touré ardiɗo ngu gomu fedde nde Sénégal e alhaali gartirgol fotɓe ñaawede leydi ndi ambassadeur de France ɗo e Sénégal holliti laamu France ala hay fartangue goto haalde alhaali gonɗo e juuɗe sariya e biyol makko tengtinde gartol kala ɓiɗɗo Sénégal ala ko fawi so wona e sariya leydi ndi Christine Fage andini koma sariya yamira yoɓe nawte tan nde laamu ngu wawata tottude e leydi Sénégal ɓe namdiɓe ete ɗum lataki tafon to Guinée Bissau police fawi jungo goto e ɓattiɓe Umaru Sissoko e Embalo hanki aletta to Lisbonne lamorgo code Portugal tawama e makko ko ɓuuri million ji 5 kalis euro omo wonduno e joom suudu Embalo e laana weeyo he kono kañum nangaka keɗoɗen Bocar Tall o ɓadiɗo Umaru Sissoko Embalo mo laamu mum sammina to Guinée Bissau lewru 10 ɓuri yawtundu nanga ko bowal laaɗe weeyo kono figo Maduro to Lisbonne lamorgo leydi Portugal o fawa jungo ko caggal jertingol cuuɗɗo inde mum laana ka o wonno ka ummi ko to Guinée Bissau tawama e kake makko ko ɓuuri million ji 5 kalis euro ina tolno e ko ɓuuri milliarduji 3 kalis CFA policier ɓe keɓi kalis o kanko nangaɗo o ma o nawe to suudu ñawirdu ha joni noon no inde makko andinaka taw e kabaru goɗɗo jowitiɗo e ngujillo o nangaɗo ina wonduno e nder laana ka joom suudu Umaru Sissoko Embalo kono kañum fawaka jungo ardiɓe Portugal jamiri tefoje jaƴƴe o alhaali lundiɓe e dawro leydi Guinée Bissau e inne ande en hewɓe aduna he kollitino ko Umaru Sissoko Embalo woni caggal samminere laamu leydi ndi ngam hadde jencude suɓgoji hoore yakundi yaltine e siftinde Umaru Sissoko Embalo nana o saaha to Maroc oma anniyino e ɗe balɗe garoje yaade to Portugal ko tefoje laamu Portugal gandinta so tawi omo haɓɓodi e o alhaali walla ala koni yeso darani guite ma en gartoyoɗo kabaru to Benin Chabi yayi ɓiɗɗo horejo kiɗɗo leydi ndi Toma Boni yayi nangama kañumne hanki to Cotonou e nder galle makko o nanga o koɗaɗo kuuɓal fedde politique les démocrates fedde lundinde laamu ngu waali jamma mum gadano toon to police caggal nde o heeɗa fode waktuji 3 nangule makko no haɓɓodi e tare saminere laamu to Benin yontere faltide fedde makko dawro les démocrates mettiniɗe nangule makko Guy Métok P joguiɗo konngol fedde nde noddi laɓɓinde e sababu nangere neɗɗo maɓɓe kañum e accitugol makko no ɓuuri yawirde keɗoɗen Guy Métok P mo fedde démocrate en to Benin. Le parti demande que la lumière soit faite. Fedde nde noddi on alhaali laɓɓene e nangere makko miɗon jiɗi famude sabi miɗon gondi e landinal woteji députéɓe ɓe miɗon jiɗi andude horejo fedde nde holliti mette mum omo wondi dun e landi kewɗi hono yimɓe woɓɓe fedde nde min keeɓi noddali kewɗi iwruɗi e bangeji ɗi fof e nder leydi ndi yalla nangere makko nde ko hulɓinde yimɓe ɓe kasenna na holko jaatin waɗi sabi on alhaali fannaki min kolliti fedde amen le démocrate mette amen e hippande waɗunde fewde e leydi ndi tenti e laamu ngu komin démocrate en min ngala laawol gongol ko wona laabi sariya e démocratie miɗon e suno miɗon gondi ɗum e rafi faamu ko ɓuri 10 yimɓe ngara e leggalle makko yamde 2 jamma nangamo tawe ɓe ngala talkuru nangirdu ɗum ko diwtagol miɗon jogi fa han landi kewɗi tenti e hoɗum jaatin woodi e leydi ndi e holko o waɗi. Nous posons beaucoup de questions. Est-ce une autre intimidation ou qu'est-ce qui se passe réellement?
to gana suudu ndenago e ko yowiti e internet fawi jungo yimɓe capanɗe tato e ɗiɗo jeeyaɓe to Nigeria ɓe no tuuma guyka e rewrude internet ɗum waɗi ko e diwal ina wiye Kasowa Tuba hakkundere leydi Ghana policiɓe ɓe keeɓi nangude ɓe e maɓɓe keeɓi nangude e maɓɓe ordinateur uji 34 e téléphone aji 15 ko kañum ɓe kutori ngam wadde nde bonande. RFI. To Mauritanie nangugol Mohamed Ould Gag horejo fedde adonare toppitinde ko fati e laaɓal addi luure mawɗe to Nouakchott o nanga ko e nder galle makko caggal nde o andini ngenari bondi jokkodirdi e laboratoire police omo tuuma tongude ñawore e suwudde hujjaji dalilaji lundogo e rendo civil aybini ngal namdal ngal nangal e dow toñange tawi fawi ko e ɗeɗɗude piile joytiɗe e ngaluji laamu. Oumar El Thiam. nangugol jamma hicci hanki Mouhamed Ould Gag horejo fedde toppitinde laaɓal windiryankewal OTG waɗi mettere e jibru e nder saari Nouakchott oɗo gorko jagga koye galle muɗum hedde pecce jamma tugunadi e yimɓe ɓattiɓe mo ko policier ji ɓurniɓe comci civil garanimo oɗo gonnoɗo sénateur ina tawe hande o to bureau haɓotongo cybercriminalité ɓesgu makko ina ñiŋa jaggugol ngol wonde ko hunde bonde ngol waɗaka yamirore walla ni noddago ɗum waɗi ko caggal nde o daraniɗo haɓade jeenari bondi holliri anniya muɗum ko wadde wullitago gam ndiɗo jeenari bondi e nder dossier jokkodirɗo e laboratoire police e nder ñiŋoje ɗe hohoɓe laamu ngu dellinori nangugol ngol koye dow hujjaji ñawoje labtuɗi wona sewde lawɗude tuumi Mouhamed Ould Gag ko tongude ñawore e sudde hujjaji o tuumama wiide ina jogui document ji tengtuɗe tawi o rokkani ɗum police e nder loskuji muɗum ɓennuɗi laamu ngu kadi ina tuumimo wonde wasde hormade ñawore ina hollira fedde makko nde ala yamirore wullitade saabu nde woodi koene ngakka duuɓi 5 e wiide dowlo o ko ɗum waɗi ala ko jokkodiri e peññingol makko jeenari bondi e jaggogol ngol kono ɗen jiyande ndeƴani e koye loldiɓe ɓe jagganɓe jungo horejo OTG Ould Gag e miijo mabɓe jaggude neɗɗo gaybinowo jeenari bondi ko mande bonde haɗara ko ɓiɓɓe leydi ndi wonde nunɗuɓe. Oumar El Thiam, Nouakchott, RFI. leyɗele AS tati ɗe ciifi nanodiral gam darnude banque goto moɗe ndendi woni be side AS fanare nde ko ɓeydude jokkodiral e bamtare ngal dental AS boñ o banque ma abbo e 5 milliards kalis CFA leyɗe tati ɗe kadi nanodiri ittude kalis moɓe ndendi gam wurnude o banque kono holno golle o banque foti yarude holko woni fandare leyɗele AS Modibo Mawo Makalu fagodiyanke ina jaaboɗe e namde fandu haala Salif Sahano mo RFI Mandenkan. Il s'agit de mettre en place une banque d'investissement et de développement. Ko darnude banque ngam wiltinde kalis addude ɓamtare toppitoɗo kala ko fati e mahanteri eɓɓoji ɓurɗi himmude e nder ɗe leyɗele tati hono ñamanteri kuɓɓam kala ko wallata ɗe leyɗele udditanade aduna o saabu ɗe leyɗele jimani ha e maayo woto ko noon kadi ko leyɗele joɓitiɗi no feewi e jeyguji winderyankoji kono gueɗe moɗe poti hutorade ngam wadde koɗe jiiɗi ko to banggue golle maaje walla fewnude hunde ina cacci no feewi ɗe poti ko ustude cattugol ɗen gueɗe woni ɗe ɓeyde hunde e gueɗe jaltoje e majji ngam yaade e leyɗele janane ko noon kadi wadde feere ngam ustude gueɗe gummotoɗe e leyɗele janane ngam nadde e nder majji saabu ɗe leyɗele ko leyɗele tati joguiɗe ngaalu irigo e nder leydi hono no min kadi ko leyɗele moƴƴinoje ko heewi to banggue ndema e gaynaka. Non seulement miniers, mais 3 grands pays qui produisent beaucoup au niveau du secteur agro-silvo-pastoral. Yamde jeetati silmaji capanɗe nayi woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Rama Diallo e kabaruji coftal ɓalli Ségila Kane Coupe d'Afrique des Nations no jokki fade yontere fuɗɗode fijoji ɗi toon to Maroc. Jaati Amadou Barouba hande tembu wonno nde fedde FIFA hokkuno clubuji ɗi accita hono fijoɓe kan kota équipe uji muɓɓen alhaali mo eltoɓe hewɓe du o mettinno saabu raɓɓe ɗin gon wakkati o kipuji kewɗi andini fijoɓe muɓɓen ɓe yahadatta e kawle mawɗe to Maroc e ɗo no fuɗɗodinoga e gonduɗo lewru ɗo Sénégal gilla Asay Pape Thiaw humpiti inɗe fijoɓe nogaw e jeɗɗo ɓe koleji ɗi keddi fajude waddude jiyanɗe muɓɓen hanki Rachid Sow yahani en to jangirde mawde leydi ndi ɗo noto ikkado o heɓani en kongiyo kadi keɗotoɗen kam min mbiyetemi ko Moussa Baldé wiyama yo suɓa rek forcément a haala a waɗa suɓoro goɓɓe goppa goɓɓe tawat ɓen ɗon wona ko ɓurani ɓe min noon jiidiyam e lesi o vraiment ko mboɗo wondi e makko par ce que hande kadi woni kanko wona kanko hay hande siko min no sa somi suɓinoma no gasa ko ɓeɗo cuɓoronomi hay somi change no tawanno ko goto walla ɗiɗo net mawmi change de mais quand même eɗen jakori ɓe eɗen kolori ɓe par ce que hande ɓe mbawi artirde coupe wona coupe d'Afrique sa yeeyi ha coupe du monde ɓe mbawi artirde min ko Fatmata Sow
mino woni étudiante université Cheikh Anta Diop hande ni coach o waɗi choisir o okki liste o te ko yiya koye liste en fof no weli yimɓe ka sabu no hande sa laari ɗo gardien ha attaquant hande noon so goto waɗama éliminé oɗa waɗa remplir ko oɗa fotno ko wadde ɗum fof wiyama hen joni coach o waɗi choisir ko enen population peuple sénégal enen foti wallude coach o kadi ɓurta hokkude ɗum courage e joraɓe ɓe mais sur le cas de Abdou Diallo so e belede minen o aranno sabna o wawanno ɓe hokkude hay expérience hay so taw o zuwani kono no fotno noddede tan woɗi na won suɓaɓe kasin yeru Mamadou Sarr ma Ilay Camara ɓe sikki won salla ana tawde fijoji ngaroji ɗi caggal nde ɓe mbarmi e timmude nde ɗo yontore to clubiji maɓɓe to Kodowal ton kasin sikki ana won so Sébastien Haller yaltuɗo do barmere e timmude yontere nde wawan fijande kippu muɗum gendijo oɗo ana tawano yimɓe hokkuɓe Kodowal latade champion d'Afrique e hittande na mbiyen e kan paltiɗo Amadou Barouba dogi goɗɗi kasin andama yeru Égypte Algérie ɗum fu e timmude nde ɗo yontere a jarama no fewi Rama Diallo e ɗiɗo kabaruji coftal balli. En garat joni e koɗo men Mauritanie fedde transparence inclusive haɓore ngenari bondi weltorima nadugol kaso yimɓe jeegoma tumaɓe nguyale ngaalu leydi ndi e ɓen yimɓe nangaɓe no tawa Taleb Ould Sidi Ahmed laaminoɗo port Nouadhibou wondude e Halima Ba ardinoɗo liilorgal jagorgal toppitingal cellal ɓe foof no tuuma e nder cimtol wujjugol million ji temedde euro maître Mokhtar Mamadou Diallo goto e ardiɓe transparence inclusive nantini wondema pelle société civile leydi ndi daroto ha ñawore lamde waɗa e hoore ɗe tuume e fandu haala Ibrahima Timbi Ba o holli ngenare bondi no jaali e banggue hewɓe e nder Mauritanie keɗoɗen hakkude mabɓe. Maître Mokhtar Mamadou Diallo mi salminima. Mi salmitima Seydi Ba. E nder ndi leydi Mauritanie wodno yimɓe timmuɓe 300 nangaɓe ɓen ko tuumaɓe guyale jawdi woɓɓe inna ɗum ngenari bondi e nder ɓen woɓɓe accitama kono heddike jeego ɓen noon kan fawama jogue ɓe naadama kaso ɓe yimɓe nangaɓe ɗo ɗen andi ɓe joguinoke darde mawde e nder laamu ndi leydi Mauritanie yewti en e jonɗe ɗe ɓe wonnoɗe ko jonɗe tawoje e ngenari ngaalu leydi ndi hino heewi hen. Kamɓe pop nangaɓe ɓe koɓe halfirnoɓe ko heewi hen pamirta ko ministre uji e pustuji dowrowi e nder leydi ndi tawi hoolare laamu ina e maɓɓe hoolare population ina e maɓɓe hay jiyarta goto alano ko waɗi nde cour des comptes nabisto golle maɓɓe ɓe nabisi golle maɓɓe tawi hoolare fawnode e maɓɓe nde tabitani hewɓe maɓɓe ko dirtinɓe. Hiɗen andi onon pelle société civile hiɗon woyto sondo kala holla jawle Mauritanie hino ñamede tawa ɗum rewani lawol hikka noon e yi ngol pilol ɗo ngol yeehi ha woodi e tumaɓe nanga e yi ande moɗon gouvernement o nangi lawol moƴƴol ngam dartingol bonnugol jawdi leydi ndi. Ngol ɗo lawol laamu ngu tinnima no feewi hokki ndimagu société civile yo wat golle mum ko ɗum woni sababu gila on saaha ONG ji patuɗe droit de l'homme e ko ha tengti organisation amen o organisation pour la transparence inclusive rewindade kala ko watte ko kala kadi tengtinde ko laamu décision laamu ngu yongu tabit hoto won tan konngol kaalangol tawa tabitta min beltini kam laamu ngu ngol ɗo laawol woni goo jabdeɓe société civile rendude maɓɓe feere ha ɗum ko fuɗi ɗo ko ha siya. Simi famima maître Diallo ɗum no holli awa tuume fawiɗe e guyale ko fati e jawle leydi ndi ngenari bondi ɗum no heewi e nder ndi leydi Mauritanie. Iyo ɗum ene hewno ɗum addi e oɗo saaha nde wonno laamu ngu rokki ONG ji ɗi fartange yo kaɓe ko fate dirtirgol kalis on corruption coalition goto caggal rapport cour des comptes o coalition goto dendinɗo ko heewi e ONG ji Mauritanie ɓe mbima coalition nationale de lutte contre la gabegie koni ko rendo leydiyankeng haɓore e ko fate ko dirtinta jawdi ngaalu leydi ɗum noon gila on saaha on coalition ina dari habde dirtinoɓe kono waɗoɓe corruption. Ɗum no holli e nder laamuji calɗi laamu e nder ndi leydi hino woodi bange hewɗe tawoje no woodi wonɓe wadde ngenari bondi dirtina jawdi laamu. ɗum hande ene heewi e leydi amen he ko ɗum waɗi coalition o sosede wiide kaggal koɓe cosa ko hankkadi hay goto ɓe goppata
kala moɓe jertina wonde oɗo ko desno kadi men mbaɗa kadi les commissions d'investigation e nder heen ɓe mbaɗa heen des journalistes e ONG ji comme donno ONG jeeyaɓe coalition ene keewi machallah kadi wona ONG ji tan ne waɗi kadi des anciens ministres des anciens sénateurs ene ko rendini ko heewi ko sawdu ɓeɗon fof goto fof e humpito muɗum adda ballal muɗum habde dirtinoɓe kaalis leydi ndi taw wona ko rewi lawol. ɓe yimɓe jeego naadaɓe ɗo kaso ñawore maɓɓe waɗari taw ha hande ko tuumaɓe joni onon pel société civile hol wonta darde mon ngam yo ñawore tabitu ñawore laaɓude ñamɓe jawdi laamu ngu ndin jawdi ndi hettoɓe naade kaso. darde men hen ina feeñi kadi ene laaɓi min mbi ɗum ɗo ko goo e Mauritanie ɓeɗo dirtinoɓe ha ñawore tawi jungo mum e maɓɓe ko ñawore nde yonde tabit ko fawa e maɓɓe ko yo waɗe heewi neɗɗo jagge lebbi ɗiɗi lebbi tati ɗakkite kono dirtinoɓe kaalisaji ngalu leydi ha kuugal fawa e dow mum ngal kuugal société civile in dari darne lang wonde kuugal ngal yo ngal tabit ko fawa e maɓɓe ko kadi yo won ɗum ɗo ma won gertingol wonɓe heddiɓe ɓe oto mbadde no ɓe mbaɗi ni so laamu faanima kuugal tiingal mbiya ɗum nene ndewata tan ko ɓe ko mbanno no mbaɗiranoo ni mbaɗira noon kuugal ngal so hiisima tiiɗi ɗum jertinat ɗum ko darnde amen. sen ƴeewi hannde e nder ndi leydi ɓayo noon hiɗo waɗa wittoji ko faati e jiiɓuru jawdi ko baŋnge honɗe e honɗe ko portoɓe wiyata ko secteur ko baŋnge honɗe e honɗe tawata e nder ndi leydi hannde ngeenaari bonndi guyale jawdi no ɓuri heewde. ay ngeenaari ndi ɓuri heewde fof koye marché public les contrats des marchés publics toon corruption ne heewi toon corruption ne heewi dans les sociétés minières contrat ji baɗoji ɗi kadi ene heewi ko mbiyetan corruption ko ina wayno corruption fawi way ala fof ɗo ala e nder service aji ɗi kono ko ɗiɗo ɓuri tengtude banggue dirtingol kalis. maître Moukhtar Mamadou Diallo mi yettima sanne a jarama. ko an jara ko an yettete mi yettima sanne sanne. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde altine balɗe 15 lewru 11 ɓuru hitande ujunaji ɗi e nogas e joyyi yo Allah hokke ñalde dow jaam dabareji alhaali saminere laamu waɗude to Guinée Bissau timmode lewru faltido e ɓoore etare saminere laamu to Bénin yontere faltinde yewtama hooreɓe leyɗele CEDEAO jewtinde toɓɓere hanki goomu CEDEAO no hani heɓude hoorejo kesso ko Sénégal najo hani wonde e lebbi garoji ɗi ma en garti oɗo kabaru goto e ɓattiɓe Oumarou Sissoko e mbaalo mo laamu mum hefta e timmode lewru faltido to Guinée Bissau nanggama to Lisbonne leydi Portugal ono nanguira million ji 5 kalis euro ko ɓuuri milliard uji 3 kalis CFA tefore udditama hen omo wonduno e joom suudu embalo e ley lanaka kono on du nangaka leyɗele AS Mali Niger e Burkina Faso ƴetti pellital nabien ɓe nanodiri e darnude banque goto moɓe ndendi woni bedside AS fandare nde ko ɓeydude jokkodiral e ɓamtare ngal dental AS fodde 1.5 milliard kalis CFA woni ko wala hen tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo kareten en jetti e janni heɗotoɓe ɗo ɓe mbawi jodade kala yo jaame kisal woni mabɓe sengiɓe hello men Facebook e hello men TikTok on jarama e jokkude heɗade haalirde RFI fulfulde mbadi kuptidi ndi Ibrahima Ba a jarama joni ko cellal woni ngalu.